voilà bisimilla jam hiire moɗon musidɓe tedduɓe ɓiɓɓe fulɓe daroɓe hello Facebook min calmini on min juurima on min jetti on kadi min jaari on min ñaguima on duwaw min neldi on duwaw kadi ko arde tan yidde haalande on simisaji heblo sukaɓe Afrique taw ko ɗo e leydi France pour yidde timtimde on simisaji ɗi pewnama Paris jiɗɗo simis foof ene wawi jokkodirde e heblo yoga e yimɓe heblo sukaɓe Afrique donc yidde wadde présenté seeɗa pour paamon holko woni catal heblo sukaɓe e simisaji ɗi holno jaari donc ko HSA catal heblo sukaɓe Afrique gendi leydi France ɗo e leydi France donc jiɗɗo jokkodirde e goto e jagorde heblo sukaɓe Afrique Dieynaba Wane e Houleyde Gagnado Sow nen Mariame Ba o ɓen keɓata toon goni mum Diallo Issa Diallo numéroji mabɓe Diallo Issa Diallo ɗo e France jiɗɗo jokkodirde mabɓe numéroji ɗi 06 05 06 05 63 97 97 66 hablo en español, lo siento mucho, es así. Numéro Dieynaba Amadou Wane 07 68 61 56 81 so gandi on mbawani hebde ɗiɗon numéro uji oɗon mbawi yaade e messagerie amen mon batmin contact ko yaawi keɓon simisaji on taw on tampani ɗum noon bandiraɓe musidɓe sehilaɓe Mariam mi totto on Maymouna Niang haala noon numéro président fedde catal heblo sukaɓe Afrique 06 05 69 19 47 40. holno mbiyerɗa holno mbiyerɗa holno mbiyerɗa holno mbiyerɗa ko Dieynaba Amadou Wane jeko mo yamɓe juubaɓe ɗo e leydi France ɗum noon musidɓe tedduɓe min calminima on min juurima on kadi ko feewi hen fof moƴƴi ko fewani hen fof jawɗon ɗum noon Allah jarama on jarama ko sukaɓe heblo sukaɓe fedde Afrique taw ko wonɓe ɗo e leydi France jinno arde yewtidde e moɗon pour haalan ɗon holko woni HSA mami garto e moɗon gare ɗo nden nangodiren juuɗe anne o wona goto goppodiren hakkillaji ko jangde woni bawal konni tan so sukaɓe men janggani ala koɓe pirti sa yi Gagnado Sow nanɗo lawje barmeje booluji hande ko janggani bandiraɓe tedduɓe janggo ko Afrique meɗen gendi meɗen ɗum noon assalamu aleykum mami garti moɗon ko goto c'est bon merci c'est bon